mais on ba hal mananta do halado parce que min jam fen musimi quoi ko wadim ko mbawno wardemi boy la yumi makka kala mo gongo jam sappo e joyi sabu kadi ko wodeni bamma ko netidi de so suurde mo neddo non so suurima ala ko heddanma ko cikkinomi ko e ko ñimi ko wona goto Khadija naam